assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e wadde ekko men yawgo ko janggano ko hen tan gartanmi mbawa ɗum janggude ha ɗigga nde wonno ko ɗiggi ko ɓuuri harde jangowo kako janguɗa famɗi heewi yo ɗiggu nden noon mi wino on sa nangi e koppi nani ko jangete hen heewani mbiyata tan ko ɗo subha ay ɗo haaɗi ɗo woni haa ay haanani ɗo woni nallahi ay nal ko ɗo haaɗi laahi ay subhanallahi ɗo haaɗi subhanallahi ko ni windirte ay subhanallahi ko ni windirte jonon ɗo noon mbiyata ko ha na ay subhana na ay ɗo ko rab ɗo haaɗi bi yal binani yalnani ɗum woni sa waɗini subhana rabbiyal ɗo haaɗi azimi nani a zi mi a bange zi bange mi bange ɗo ko wa bange ay bi bange ham bange di bange hi ay bange wadde a faami ko janguɗa ko tan woni ɗo henne ɗo ko subhana rabbi yal azimi wa bi hamdi hi nayide gaane so ari waɗa ni ay ay ɗo subhanallahi